bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Jamhire mon hande ko ñalawma altine hawri ko jeegom lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habaruji moɗon ɗemgal Pulaar ko ɓuuri hewde habaruji meɗen ko États-Unis kono noon ma en mbaw yillade toon to moynere hen ɗum noon toon to Palestine ƴeewen kadi kaldigal gongal toon ngal holto yarata ma en garto desuji muɗum joni joni so tawi aɗa jeeɗi. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Jamhire mon ko adi foof radio Jowol Sare direction muɗum liggotoɓe muɗum kam fof ɓe ndende sunare e Ghali Abouba saabu cankogol yumum canguiɗo toon hande toon Nouakchott ɗum noon radio Jowol Sare heɗotoɓe muɗum e liggotoɓe mum e direction mum foof ene ñaago jomiraɗo yo Allah yurmo maayaɗo yaafo ɗum yo Allah harnum aljanna kadi mayraɓeɓe kadi yo Allah walla ɗumen e muñal ɗum noon en duwonima Ghali Abouba e inde radio Jowol Sare e heɗotoɓe muɗum e liggotoɓe muɗum foof. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no mbino ni habaruji men États-Unis d' abord ko toon to Maison Blanche tugnade kadi habaruji gumiri toon hono kanko président Joe Biden wawi no fottude e roi gardiɗo leydi Jordanie ɗum noon e nder halluji maɓe kaalade toon ɗi koɓe kaldi ko fate caɗele gonɗe oɗo saha joni toon to Moyen-Orient ɗum noon ko toon to Palestine hakkude e Israël haare muɗum hakkude muɗum e Hamas eyyi ɗum noon kanko gardiɗo leydi Jordanie ɓe mbawi yewtude ko fati ɗum ɗon ko jiiɗa e ɗum ɗon hono toon to New York hono kanko Donald Trump ene wayno ko ñawore makko hannde kadi ko ñalawma 12 ko nder ko teskira e ñawore makko tan hannde ko hono juge o ene wayno kañum hoore mum wi wonde ko kanko Donald Trump omono continue omo lundo en jamiroje ɗe tribunal waɗe makko noon juge o hannde wi wonde ko hannde ene wayno ko tawi kadi o lundima kadi yamirode nde faye makko pour oto haalluji caggal tribunal to surtout oto tooñ seedeji walla oto menace ɗumen oto hulɓin ɗumen walla gueɗe ban noon ɗum noon ñaawo ene wayno wi wonde ko tawde ko ɓuuri hewde lundotoɓe ɗeɗon kuule so pawama ujunere kala lawol lundi ɗum ɗon ne haɗa ɗumen hankkadi wattude gongol ene wayno ñaawo wi wonde ko kanko Donald Trump ɗum haɗanimo woppude ko waɗata ko omon continue hande mon viol ene wayno kadi tugnade habaruji gumiri toon hono bureau procureur ɓe ene wayno ɓe kalmiti ɗon mbi ko noon Donald Trump violi kadi kenon laabi nayyi kono ene wayno ko juge o kañum wi wonde ko tawi konon ko violi ko lawol gotol juge o noon huccite makko ɗon toon to nder tribunal to wimo wonde so tawi o watti gongol hankkadi ene wayno ko kañum hoore mum ene wawi sogdemo ɗum noon ko hunde nde ganduɗa woni ko ƴeewede balɗe garoje ɗe holno kanko Donald Trump no waɗata toon to Washington ɗaminno ko hono kanko Marjorie Taylor Greene ɗum noon ko représentante jeeyaɗo toon to Georgia ene wayno wino ko hannde altine walla ñalawmaji garoji ɗi henne kanko hoore makko mo addu ɗaɓɓade walla résolution mo mbiyata toon to suudu représentant ji ɗum noon ko wiide wonde ko hono Mike Johnson gardiɗo suudu représentant kadi ko républicain donc pour yo ittu ɗum e place muɗum ɗum noon kanko Marjorie Taylor e yimɓe won yimɓe kadi groupe mo wondi ɓe beelaka wonde ko kanko Mike Johnson ko haaldata e démocrate en ko wallodirta e muɗum surtout henne ko balle ɗi ganduɗa henne Mike Johnson o addi ɗum démocrate en kadi ballimo ha ɗum votata taw balɗe ne mbaɗi hen gueɗe parti de Ukraine ɗum ɗo foof kanko Marjorie Taylor wi wonde ko kanko Mike Johnson o waɗani ko républicain yimɓe mbinomo yo waɗ ɗum noon kadi surtout henne kadi balle wallude Ukraine kamɓe ɓe ngala hen donc ko wawno wonde fof wino ko kanko Marjorie Taylor Greene ene wayno ko altine hannde so yontere nde ɗo darima maw addu oɗo résolution pour ittude Mike Johnson ɗum noon siftinde ɗon tan ko démocrate e indi konngol makko kanko gardiɗo toon minorité démocrate en hono Jeffrey ko wi wonde ko so tawi Marjorie Taylor addi oɗon résolution toon to suudu représentant ji kamɓe démocrate en maɓe vote pour ha Mike Johnson wasa ittede ɗum noon noɓe mbirni ko yimɓe ko alay saago yimɓe représentant ji gonɓe toon to surtout suudu représentant ji kolla wonde ko won hellifaɓe wonɓe ɗon e kadi leydi ndi il faut ko daña yimɓe liggotoɓe wonɓe toon wona tout le temps en gone ɗeɗo taw ko républicain ji ɓe kewani ene kaɗaɓe liggade wawi wonde fof ene wayno kanko Mike Johnson hande o fotti e Marjorie Greene Taylor toon to bureau makko ɗum noon toon to Washington goto maɓe fof nde yaltinde wi wonde koɓe potti ɓe kaali haaluji kewɗi kono ene wayno ko maɓe pottiti janggo kadi ɗum noon ne wayno ko kanko Marjorie Taylor o jaɓani haalde holko jogori wadde janggo
kanko ko Mike Johnson kadi o jaɓani haala wi tan ɓe goto maɓɓe fof wi ko jonde nde ɓe mbaddinde en waɗi gueɗe kewɗe moƴƴe ɗe ɓe kaldi ko jiida ɗum toon to Georgia hono menɗon wonde gouverneur adjoint toon to Georgia biyeteɗo Jeff Duncan e wayno nder konngol ngol yaltini ɗum noon haaldano hannde ko CNN o wi ko kanko ko républicain kono votanta ko Joe Biden e nder mois de novembre ɗum noon o wi wonde ko Donald Trump sibabude jikku muɗum sibabude kadi gueɗe ɗe waɗi ɗe waɗa continue waɗa ɗe ene wayno hankkadi handani wonde candidat ɗum noon o wi wonde ko hono makko kanko Duncan e républicain kewɗi poti ko votante Donald Trump ɗum noon kadi ko hunde nouvelle mo moƴƴani wonnande Donald Trump siftinde on tan ko kanko oɗo Duncan kanko wonno gouverneur adjoint toon to Georgia ɗum noon ko adi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas surtout kadi ko kanko hoore makko mo jeeyano e yimɓe ɓe beelano kono peeje Donald Trump wonno toon to Georgia pour waylude woteji banɗuɗe toon ɗi pour surtout yenne nde kanko Donald Trump téléphone makko yaltinte hakkude makko e ndew haaldete e secrétaire général gonɗo toon to Georgia o pour yo waylu woteji gonɗi toon ɗi ɓeyde hen won woteji won beele kanko hoore makko inde makko noon dow wiya ko kanko gagni Georgia donc guilden kanko Jeff Duncan o e wayno ko kanko hoore makko guilden ko dénonceɗo Donald Trump e kadi o weldani muɗum ko wawi wonde fof ene wayno o yaltini hannde waɗi hannde entretien hakkude makko CNN o wi wonde ko votante kanko ko Joe Biden e lewru novembre cakkitorɗen habaruji men ko toon to Israel walla toon to Palestine tugnade kadi ko faama hannde ɓe gonɗi joni koye subaka e wayno ko Israel naɓe nen continue berlo toon bomboji taw ko berloto ɗum ko avion ngaji mumen walla ko bomboji berloto taw ko drone aji ɗum noon kadi ko adi surtout ko caggal nde kamɓe Hamas ɓe puɗɗi ɓe gaari ɓe neldi jabol mabɓe wiide wonde ɓe jaaɓi proposition ngaji mbaɗaɗi ɗi kono noon kamɓe koye mabɓe won proposition ngaji ɓe namdino hen ene wayno ko haalano adan sugnade kadi no famira hono kamɓe Égypte e Qatar e yentude États-Unis koɓe kalduno henne ko fati nanodiral nanidel ngal Hamas jaabino koni wayno en mbino d' abord ko kamɓe Israel eɓe jaɓa woppude so yimɓeɓe Hamas nangi toon ɓe ɗum noon ne wayno ko capanɗe tato e Israel naaji taw ko Hamas jogui ɗumen maɓe goppu ɓeɗon ma goppu e nder ko wiyete balɗe juutedi balɗe 42 ɗum noon ɓe mbi ko ni warata no ɓe mbiri ni phase gadano ko kamɓe Hamas maɓe goppu 33 neɗɗo ɗum noon ene wayno ko ɓeɗon yimɓe taw ko rewɓe ne hen sukaɓe ne hen e yimɓe kadi nayeɓe ɗum noon ene wayno ko gossodiral woni ɗon tugnade kadi noɓe kaldir ni e nder oɗon phase ma woppu 33 Palestine naɓe nangaɓe toon to Israel taw no waɗi rewɓe e sukaɓe kala mo Hamas oppi taw ko yimɓe dahanoɓe ɓe donc kala neɗɗo Israel naji mo Hamas oppi kamɓe maɓe goppu 33 neɗɗo nanganoɓe toon to Israel kala nden Hamas woppi neɗɗo goto mo ganduɗa taw ko ɓurɗo duuɓi 50 taw ko yimɓe nangunoɓe kamɓe Israel kadi Israel naaɓe kamɓe maɓe goppu yimɓe 33 taw ko Palestine naaɓe taw ko duuɓi muɗum ɓuuri 50 yimɓe ɓe ganduɗa henne yimɓeɓe ɓe goppata 50 par 50 ɓe ene jeeya hen taw ko yimɓe ɓe ganduɗa wiyanoɓe en coke toon ko hedde gurdam mumen donc en nandiral ngal en wayno ko Hamas wi ko jaɓi ko kañum hoore mum ma woppu yontere foof yimɓe tato donc yimɓe tato ɓeɗon no firti wonde ko ɗum noon yarata ha wona kene won balɗe 42 ko wawi wonde fof en caggal nde Hamas addi ɗum nde ene hono kanko gardiɗo CIA woni ko toon to Qatar ko nden o heeɓi copie jaɓa ko Hamas jaaɓi ko kono noon ko haadi ɗum ɗon taw déjà Israel kañum fuɗɗima wellude bomba fuɗɗima werlade déjà bomboji toon to Gaza toon surtout to nokku Rafa banggue muɗum wargo ene wayno ko wawi wonde fof e nder nanodiral ngal haalaki hen taw est ce que kamɓe donc ha hande nder phase gadano kala nde Hamas woppi neɗɗo Israel naji taw koye neɗɗo ɓurniɗo toni kamɓe Israel naɓe kamɓe ɗe maɓe goppu yimɓe ɓe ganduɗa taw ko sokonoɓe toon to Israel taw ko Palestine taw ko sokonoɓe ko wiyete gurdam mumen toon to Israel phase ɗiɗaɓo o noon ene wayno haalaka no foti juute ɗum kono on phase fuɗɗoto ko caggal nde phase gadano gasi ɗum noon ko phase gadano ko wonata ko balɗe 42 kono ene wayno oɗon phase ɗiɗaɓo mbi wonde ko nden kala ko yimɓe ɓe ganduɗa Hamas ne en dano ɗumen ko nden gasata woppede ɗum noon ene wayno ko kamɓe Israel naɓe kadi noɓe maɓe continue oppirde noɓe no mbiri ni kala neɗɗo Israel naji goppaɗo ɓe goppa hon 34 Palestine naji e phase tataɓo noon ko ɗum woni donc nden fuɗɗoto kamɓe Hamas nde ɓe mbiri d' abord ko Israel naɓe
jalta kala nokku ɗi ganduɗa naati toon to Gaza jaltina militaire yumen kono aussi puɗɗo kañumen koye men ko kañumen masoto Gaza no heelirani Gaza no boni wuro ngo no bonirani ko kañumen masoto ɗum noon koye phase tataɓe woni ko wawi wonde fof ngal ɗo nanodiraɗe woni Israël wonko jaɓani hen wonko jaaɓi hen kono noon fadani ha haalde puɗɗinoma wadde bambuji muɗum oɗo saaha ñone wayno ko kamɓe Israël ɓe jaaɓima ɓe neldu janggo yimɓe mabɓe toon to Égypte kadi pototon e yimɓe Hamas naɓe pototon kadi e Qatar e Égypte kañumen goni kontinɓe wadde haala kaɗo kontinɓe ñagade kadi yo nanodiral wat ko wawi wonde fof ene wayno kon jinnaɓe kadi ɓe yimɓe men nanga toon puɗɗima ñañude hande mbi wonde ko kamɓe Israël e surtout e laamu makko kanko Benjamin Netanyahu ɓe jiiɗa yimɓe maɓe goppe ɓe jiiɗi ko continte guerre o ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko gardiɗo Nations Unies hono Anthony Guterres o wonde ko jangol toon to Rafa walla Israël naɓe nadde toon to Rafa ko hunde nde fotani wadde nde fotani jabde waɗe par ce que so tawi ɗay ɗum waɗi kono wiye ujunnaji yimɓe ma maayi taw kadi ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa en wona hunde nde ganduɗa en nafoore Israël nafoore Palestine naɓe donc wawi wonde fof en wayno kaldigal nen continue oɗo saaha joni toon to Égypte ɗum noon ko hakkude délégation ngaji Qatar e délégation ngaji États-Unis surtout kadi taw gardiɗo CIA ene jeeya hen délégation ngaji Israël ma gar toon janggo yante kadi yimɓe délégation Hamas ko wawi wonde fof en wayno ko hay sinno kaldigal nen ɗaminani waɗa Israël kañumen en continue no bombarto ngoɗon wuuro par ce que e nder konngol makko ko haali kanko Benjamin Netanyahu o haali guila yoto somin wi so tawi Hamas jaaɓi so jaɓani kamɓe koɓe continue ɓe nadde toon to Rafa noon ene wayno ko hunde nde ganduɗa États-Unis en continue haala ha hande wi wonde ko ala fof wondani e mabɓe kamɓe Israël soɓe natoyi Rafa par ce que soɓe natoyi Rafa ko yimɓe heeɓe mbaɗata toon ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Israël ɓe puɗɗima guila hanki neldude à partir de neldude kayitaji werdade ɗum e wuuro Rafa pour haalande yimɓeɓe yo jaltu nokkuji won e kadi holto payata ɗum noon ene wayno ko oɗo saaha joni gonɗen wona joni ko subaka toon to Palestine Israël nene continue haala wi wonde ko ma wat pression mawɗo e Hamas e surtout kadi ma naat toon to Rafa tawde Hamas salima andaka taw holno nanodiral ngal jogori wadde kono Israël kam en bomboji wari yimɓe hewɓe toon to Rafa ɗum noon koye subaka hande wari yimɓe hewɓe toon to Rafa ɗum noon tungnade kadi e yimɓe joguiɓe konngol toon to Palestine ne wayno ko yimɓe heɓe maayi caggal nde ɓe pinni toon subaka toon to Rafa bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hande oɗo ñalawma altine hawri ko 6 lewru mai hitande 2024 yen mbaali jaam on jarama.